Ko kaaɗi, ko darbun min al hawa. Ko leñol e leƴƴi kaaɗi. Tinno safru hoore ma. Cafrirta ko hoore ma, ko ndaarde ɓe kamɓe e koye maɓɓe, no ɓe mbayi ni mbaya noon tan, a safri hoore ma, a yiyat ɓe njalta e wiide ma ngaari mawndi. Rutto hakkunde ma e Allah ka kellifaaɗo, a hellifaama hankadi. Hankadi a hellifaama, tinno ciftora ko kaalmi jooni ko, keblonoɗaa ɗum hakkunde ma e Allah, sabu gonɗo dow ma yahi, aɗa ndaara. Gonɗo les ma yehi, aɗa ndaara. Nde arani giƴiraaɓe ma, aɗa ndaara. A anndaa so nde arti hol jahoowo. Tuum hoore ma noon. Ñande fof kaari yehi, kaari maayi mande. Mate ko accident, mande, mate o sellaano. Ma fin subaka kaari o tawa ko aan. Tesko ɗum, ndeena ɗum, ndeentoɗaa ɗum. Ngarta e diine ma. Waktuuji ma ji joyi, hankadi yo yaltu e caakaal. Kala ko ɗum taw ma aɗa waɗa, a nani noddinaano, woppu tan njaha. So tawi ko ɗo noddintaake, ƴeew montor ma so yonti calligino, kuccita e Allah, totta waktuuji ɗi joyi, ngarta e ko kala ko mbaɗannoɗaa. Tinnoro Allah mbaɗa noon, haa njehanan ko heddi ko, ya anndu, so hoore iwi e ɓanndu, ko heddi ko haaletaake. En kaali hoore nde, so nde selli, njahanen ko heddi ko. Ɗi mawɗi ɗi, tesko bakkatuuji mawɗi ɗi, tawde hankadi ka juulɗo, ya anndu neɗɗo so tawi woni juulɗo hankadi, yaltinta asakal, ko naafige. Neɗɗo so juulɗo tawa yaltinta asakal, on ko naafige. Limtete koye naafigeeɓe. Ɗum noon, asakal wonaa demoowo o tan, wonaa julanke o tan. Alaa, asakal, kala ko njeyɗaa, aan jeyi. Asakal ko sarɗiyeeji ɗiɗi woni, wiyetee, askirtee ko sarɗiyeeji ɗiɗi. Al milku tammu wal hawlul kaamilu. Aan jeyi jeyal timmungal, e kadi fiiltiima heen hitaande timmunde. Ɗee sarɗiyeeji ɗiɗi ngoni sarɗi asakal. Kala jawdi ndi juulɗo lelni, ina alɗinoroo ɗum, ina lelni ɗum, ina arɗirnoo ɗum, yo taw ko kaŋŋe, yo taw ko kaalis, aɗa alɗinoroo ɗum, ko jawdi leliindi, wonaa jawdi julaagu, alaa ko aan jeyi, a lelnii ɗum haa timmi hitaande timmunde, hankadi yaltin heen asakal, laa budda. Mo yaltinta asakal on ko naafige wonata, limetee koye naafigeeɓe. Sa'labata, Sa'labata, oɗon nganndi habaaru makko. Ko caltinooɗo asakal fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ko miskiino wonnoo, o wi'i yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'ono mo. O daña jawdi, Nelaaɗo Allah wi'i mo sallallahu alayhi wa sallam, Sa'labata, hono mbaɗaa ni ɓure ma. Omo juulda e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, omo ñiiɓondira e makko, ko jippi e Alqur'aan tawa mo ɗoon, so mo haala yeewte tawa mo ɗoon, so mo juulda o juulda e makko. O tampini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gonngol, o wi'i mo, du'ono mi, mi daña jawdi, so mi dañii jawdi ma mi waɗ heen yamiroore Allah. Nelaaɗo Allah wi'i mo, Sa'labata, no nguuruɗaa ni ɓure ma. O arti gonngol, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, miin kay du'ono mi tan, so Allah haaji, so mi dañii jawdi, miin mi gollat heen yamiroore Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'anii mo, o dañi seeɗa e ndammiron, ndammiron kon ina njibinira no gilɗi jibinirta ni. Nde wonata dumunna seeɗa, tawa o natti heƴde e wuro he, o joñii caggal wuro. Kono omo ara, omo juulda e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, omo yeewtida e makko. Nde ɓuri ɗoon, o ɓeydi woɗɗude. Nde ɓurnoo ɗoon, o ɓeydi woɗɗude. Omo woɗɗi yaha, sabu jawdi ndi na heewa, haa wonti o natti waawde juuldude e makko waktuuji ɗi joyi fof. Omo ɓeydoo woɗɗitaade haa o natti waawde juldude e makko hay juma. Omo waɗatnoo juma haa juma, kono hay ɗum o nattiti. Woɓɓe na mbirtoo mo na njaha, ina njuuloya toon juma, kanko jawdi ndi na soklini mo. So ɓeen ngarti mbirtitoo mo, o naamnoo ɓe, holko haa, ko haali hannde, holko juppi hannde, holko joli hannde, ko ɓeen kabrata mo ɗum. Haa Allah jippini asakal, wonde yo yimɓe njaltin asakal. So tawii ko joom ndammiri, so dañii joom njahoori kolce, so dañii 30 yo yaltin ngaari nduuɗiriiri. So tawii ko joom ndammiri, so dañii 40 yo yaltin dammuwol. So ɓurii ɗoon hankadi 100 fof tan dammuwol gootol hitaande lewru haa dartoo mo wuuri. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli nelaaɓe makko yo ɓe njaa ɓe limoya asakal, ɓe njaltina asakeeje e aynaaɓe. Ɓeen ngari haa e makko. Nde ɓe njahata nde, o wii ɓe, Allah wii, wata ƴeɓte ko ɓuri moƴƴude ko, wata ƴeɓte ko ɓuri fuuyde ko, ƴeɓte ɗo hakkunde ɗo tan. Ɓe ngari ɓe mbii mo, Saalabata, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli min wonde asakal jippiima aaya muɗum, yo min ngar min lima ndammiri ma, min njaltina asakal. O wii, mate ko lempo hankadi? Min ko mi juulɗo. Juulɗo tottata lempo, ko keefeero tottata lempo. Ɓe mbii mo, minen ko min nelaaɓe tan. O wii, ɗum noon, njehee haa mi yiida e haqqillam. Ɓe njehi, ɓe njawtani goɗɗo hono makko. Nde ɓe njettiima oon, wii ɓe, Nelaaɗo Allah neli on? Ɓe mbii, aha. O wii, cuɓee ko ɓuri moƴƴude fof. Min mi alaano hay huunde, ko Allah rokki mi. Ko Allah rokki mi ko, so Allah hatojini heen, ƴeɓtee ko ɓuri moƴƴude ko fof. Ɓe mbii mo, alaa. O wii, wata min ƴeftu ko ɓuri moƴƴude ko, wata min ƴeftu ko ɓuri jaasde ko. Yo min ƴeftu ɗo hakkunde ɗo tan. Ɓe ndefti to Saalaba, Saalaba o wii kañum waawaa ɗum tan. Ɓe njehi ɓe kabri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wii, ngaccidee mo heen. Saalaba woori noon, natti hay waawde arde juulde juma, haa Allah jippini e Saalabatu aaya. Haali haala makko, aaya jippiiɗo e makko kanko Saalaba. Allah ina wiya e aaya e tabaraka wa ta'ala, "Wa minhum man ahada Allaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bih wa tawallaw wa hum mu'ridun. Fa a'qabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Alam ya'lamu, alam ya'lamu, alam ya'lamu, alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allaha allamul ghuyub." Allah jippini on aaya, ina e nder mooɗon onon juulɓe fodannooɓe Allah, fodani Allah, wonde so Allah rokkii ɓe jawdi ma ɓe njaltin asakal, miin Allah noon mi rokkii ɓe jawdi, ɓe njamfiima kam e ko min podondirnoo, min ne mi yoɓii ɓe ƴeftude naafigaagal, tampunu ɗum e ɓerɗe maɓɓe, hankadi ko naafigeeɓe tan ɓe ngonata, tuububuya alaa ko nafi, ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu, haa ñande ɓe kawra e am, ɓe kaalda e am, ko ɓe lunndani kam fodoore. Yimɓe ngarti, mbirtiti Saalabatu, mbii mo, "Wayhaka Saalaba, nazalatil aya alayka, wayhaka Saalaba, aaya jippiima e dow maaɗa." Ɓe kaalni mo, o huli, o ƴefti asakal, o ari e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wii, "Ar, ƴeftu asakal, hankadi ƴefte, mi jaɓi." Nelaaɗo Allah wii mo, "Alaa." Nde wonnoo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nani, "Fa aqabahum nifaqan ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah." Anndi Allah uddii dammugal tuubuya hankadi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi. Ɗum waɗi njaltinee asakeeje mooɗon. Juulɗo kay kala ko mofti ma yaltina heen asakal dey. Sa teskaaki, a tinnaaki noon tawde ko lewru gollata, a yaltinta. Sa tinnaaki tan, a yaltinta. So en njaltini asakeeje meɗen, so lewru koorka arii, kooren. Ya anndu juulɗo wiyata, "Miin mi waawi tan, mi hoori, mi ronki, mi acci." Alaa, neɗɗo so ɓiliima e koorka hankadi, ɓiliima tan. Sa ɓiliima e koorka, a ɓiliima tan, hankadi a ɓiltotaako. Sabu sa woppii koorka, ñalawma fof garɗo, a yoɓat ɗum. To banngal sariya, a yoɓat ɗum. Ñalawma o, sa gayni yoɓde ɗum, Pawa heen ñamminde 60 miskineeɓe ñalawma gooto o. So ñalawmaaji ɗiɗi, miskineeɓe 120, wondude yoɓde ñalawma. So ñalawmaaji tati, miskineeɓe 180. So ñalawmaaji tati. Hankadi ko nii tan, haa ɗum a ñamminat ɗum. So a ronkii ɗum tawa aɗa jogii daande nde kalfuɗaa, ina dawan ma, ina hirndan ma, ndimɗinaa ɗum sababu nde. Ɗum noon ko ñalawma fof. So a ronkii ɗum, ñalawma fof lebbi ɗiɗi, ñalawma fof lebbi ɗiɗi koorka, tawa kadi na rewondira. Hay oon noon, rawa Ahmad wa Abu Dawuda wa Turmudi, rawaw an Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam min hadith Ibni Mas'ud, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, man taraka yawman wahidan min Ramadan la yaqdihi dahru. Ñalawma gooto mo ngoppuɗaa e koorka, so a hoori aduna o fof, nguurndam ma fof, so a hoori a yoɓataa ñalawma o. Holko teski? O teski ko yamiroore Allah. Yamiroore Allah nde pirtuɗaa tawi a hulaani, a hersaani. Tiinnoɗen e koorka ka, sen tinniima e koorka timmini, tiinnoɗen e hajju. Hankadi hajju, ndewnen ɗum laawol, hajju ndewnen ɗum laawol. Yaa anndu, mi hajjinii ne, miɗa hajjina baabam, miɗa hajjina kaawam, miɗa hajjina mawnam. Tawi aan a yahaani ko meere, alaa baraaji, alaa hay huunde. Yaa anndu, hajju mo alaa o, hajju waɗɗaaki ɗum. Hajju waɗɗoto ko jogiiɗo njooɓaari timmundi, ina accidi koreeji makko kono yona ɗumen, o arewaaka ñamaande, omo selli, omo sembi, laawol na hoolni. Ko oɗo hajju waɗɗi e dow muɗum. Mo alaa o, hajju waɗɗaaki mo, bamma so tawi alaa, hajju waɗɗaaki mo. Aan noon golloowo kellifaaɗo haa dañii paas hajju, aan hajju waɗɗi. Ko aan foti hajjoyde. Wonaa mo hajju waɗɗaaki. Saɗa yiɗi nawde bamma noon, ittu farilla ma, ndaartu paasuuji ɗiɗi, aan e makko njaaɗon. Kono so paas woni gooto, waɗɗaaki bamma, ko aan waɗɗi. Sa haɗi hoore ma, a totti bamma, o itti farilla makko, aan farilla o na rewma, aɗa rewe farilla o. So wonaa taw noon aɗa ɗamini ma heɓ paasuuji ɗiɗi, ndokkaa mo o, keddoroɗaa oɗo. Kono ko nawetee jinnaaɓe ko, ko nawetee taani, baabiraaɓe, wappiñaaɓe ko, wonaa Allah ndaarta heen. Wonaa Allah ndaarta heen, ko innde tan. Nganndirtaa ɗum, neɗɗo gooto e men na jaɓa taƴde biye 100 000, nawa baamum walla kaaw mum, waawataa ittude 20 000 rokka mo yo waɗe haaju makko. Waawaa. Ndeke noon o ndaarta tan ko mi nawii mo. Luttine kay so wii miɗa nawa kaawam, itti 100 000, taƴi biye joorɗo kos, neldi mo 100 000. Anndaa omo jogii ñamaande, anndaa omo rewee goɗɗum. 100 000 nde so yettiima, so wii, "Aha, min de ɓiyam, he hitaande mi waawaa yahde tan," o tiirtat kaalis makko. Ndeke kay o jeyaa, kanko noon ko waawata yaarude ko, ko ko jeyi. Ko a rokkat mo o jeya, so ñaam kanko jeyi, so woppu kanko jeyi, so sakki kanko jeyi, nde o fuɗɗa waawde nawde mo kanko. Kono so tawii aan a rokkaani mo, so yahaani tan ka keftoowo, a rokkaani mo. A rokkaani mo. E so a tawat goɗɗo kañum wiya na jogoo galle o, e ko jinnaaɗo ma, omo jogii rewɓe. Goonga, so tawii neene ma na toon, aɗa waɗana mo. E goɗɗo nan toon wonaa neene ma, ɗum ko baamma waɗanta mo, on ɗum ko haaju makko. So a neldii mo, o tawi o waawaa, o dañaani ko rokki on. O wii ma o waawaa yahde, a te tan tetta haalis ma aan. Aan kay a rokkan mo tan, a fellitan ndokkiraa mo Allah, aɗa hajjinoya mo sabu Allah. So heɓi kaalis makko, o hajji, a dañi baraaji, a hajjinii mo tan ko ndartanoɗaa. So waɗi ɗum e haajuuji makko, a dañi baraaji tan, a hajjinanii mo. E nder ɗereeji ma ñalawma darnga ma taw heen a hajjinii bamma, hay so yahaani. Huunde rewnete e laawol. Ɗum ne kadi ndewnen ɗum e laawol. So en ndewnii ɗum e laawol haa gasi, sifaaji ɗi joyi lislaam ɗi, en ndewni ɗum e laawol. Heddii ko ndeentoɗen bakkatuuji mawɗi. Yaa anndu bakkaat mawɗo ɓurata dewgal karmungal. Bakkaat mawɗo ɓurata dewgal karmungal. Neɗɗo so seerii joom suudu mum laabi tati, lumbi, arti wonditi e makko, o koye jinaa o wondi e oɗo debbo haa ñande o maayi. So dañii heen ɓiɓɓe ne, wonaa ɓiɓɓe ronooɓe. Hannde noon, hannde noon, hannde noon, heewi ceeroowo haa taƴa, hawra e cuusɗo Allah ɗaminiiɗo e makko, haalna mo ko haawni. Holko o wiyata mo? O wii mo, "Aan a wii a seeri a harmini. Ko ngaɗiɗaa haalde?" O wii, "Mi wii mi seeri mi harmini." O wiya, "Ceer harmini o tawaani ɗo dewgal. Ɗum noon harmaani." Min mi anndaa ko itti e ko watti ko, ko jaasi heen. Ko itti ko e ko watti ko, mi anndaa ko jaasi heen. O wii haraamu o tawaani dewgal. Kanko wii noon. I so tawaani dewgal kay hankadi lumbii tan. So haraamu o tawaani dewgal, kanko o seediima haraamu o tawaani dewgal. Gasi, tawaani dewgal lumbi. Nafata kay ko haraamu o tawi na tawi dewgal. Neɗɗo o ne, dewgal ko ceerle tati, ko ɓoggi tati wiyetee dewgal. Allah tabaraka wa ta'ala wi, "At-talaqu marratani." Ceergal ko ceerle ɗiɗi gartirteeɗi, so timmi tati artirtaake hankadi. "At-talaqu marratani", o yejjitaani wonde ko laabi tati, ko ɓoggi tati. Kono o wi ko "At-talaqu", ceergal ngal ina artiree marratani, ko ceerle ɗiɗi. Kono so timmi tati artirtaake hankadi. Tawde noon so timmi tati artirtaake, a waɗi ɗiɗi, hankadi heddi ko fa imsakun bi ma'rufin, jogorɗaa no moƴƴiri, aw tasrihun bi ihsanin, walla ceertiraa no moƴƴiri. Holi ɗum? Sa seeri gonngol tan hankadi gasi. Jooni noon, sa wi debbo mi seeriima, heen ɓoggol iwi, ko ɓoggi tati wonno e junngo ma, nayi daande makko. Sa wi mi seeriima tan, heen ɓoggol iwi. Hankadi ko keddorɗaa ko ɓoggi ɗiɗi. Ko ɓoggi ɗiɗi keddoriɗaa. So tawi a wi on kaaltidi gonngol, a wi mi seeriima, ma yaltu galle tan, heen ɓoggol iwi, heddi ɓoggol gootol. Ngool ɓoggol noon ko ngool harlu ƴoƴa, sabu ngool ɓoggol so ɓoccitiima tan, hankadi o ɓoccitimaama. O ɓoccitimaama tan hankadi. Ngool ɓoggol noon wiyetee fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Hankadi so tawi on mbaddi gonngol, a wi mi seeriima, hankadi ɓoggi tati ɗi fof ngasi. Hankadi ko ma gorko goɗɗo tan dagtotaako ma hankadi. Hatta tankiha zawjan ghayra. Hankadi ko gorko goɗɗo tan lomboto hakkunde mon, so wonaa ɗum dagtotaako ma. Jooni noon sunna ni wi, ina woodi ceergal gootal mbiyete mi seeri, tawa ko tati ɗi fof, ɓoggi tati ɗi fof na woni laawol gootol. Ngaal ɗo noon, hay so ngal wonaa sunniyankeewal, kono ko ngal cellungal, tati ɗi fof njahata. Holi ɗum? O anniyo o debbo, o haari mo hankadi, o woti yalti e makko hankadi, o hankadi o wonta wontude e makko, O anniyoo ɗum, o seera. Ɗum noon, hay so ko mi seeriima tan, tawde o anniyaaki artude e makko, woni tati. Kono ɗum, so tawii joomum haadi koye mi seerii tan, ko ma o naamne, hankadi ko holko woni anniya makko. So o wii nganninoomi ko wonde hankadi min kay nde ceeranmoomi ko mi gayni e makko tan, lummbi. So wii alaa ko fitna tan mbiimi mi seerii, kono mi gaynaani e makko, ƴeewee woni wiyee ko gootal. Jooni noon mi harminii o. Ko jogornoo naamnaade hol nde o seerata nde, holko wonnoo anniya makko. Ko jogornoo naamneede ko nde yimɓe ngannda ko ñaawata, o haalii ɗum. Nde o wii mi seerii, mi harminii. Anndaama mi harminii, o wii ko wonte o wonta rutto e makko. Ko ɗum waɗi so a wii mi seerii, mi harminii tan ko tati. Sabu a wii a wonta rutto e makko. Mi harminii kay ko Pulaar. E jooni noon kanko fewtinanɗo mo o wii mo, alaa mi harminii o tawaani ɗoon dewgal. Ii so tawaani ɗoon dewgal kay hankadi selli. Ɗum waɗi mbiimi ko itti ko e ko watti ko mi anndaa ko jaasi heen. Mi anndaa ko jaasi heen. So wii tawaani ɗoon dewgal, o seediima wonde harmi hankadi lummbi. So wii tawi won dewgal, anniya makko o, mi harmini o haali ɗum. O hawrita e goɗɗo cuusɗo Allah no ɗamini e makko, wii mo ni. O artira oɗo debbo o wonda heen. Oɗo koye jinaa yahata, ko dewgal karmungal, ko heen o yahata. Juulɗo na foti hulde ɗum. Neɗɗo so diine mum ɓiliima e ɗum ɗo, hankadi ɓiliima tan. Goɗɗo o ko gondiniiɗo debbo karmuɗo mo tawa ko mushriku billahi, debbo mo alaa diine. Wonaa e kumal, wonaa e ko wonaa kumal. Enen habraama, "Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitab." Ko rewɓe ahlul kitab en. Hoto ɓe ngoni? Kono mo alaa diine kay, mo ngannduɗaa alaa diine, alaa ko firi, alaa hay huunde, on kay ko majuus. On noon dartaako. Aaya o jippii koye Marsad ibnul Ghanawi. Al Marsadul Ghanawi on ko sahaaba Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli mo Makka al Mukarrama li yukhrijahum minha qawman mustad'afina. Yimɓe wonooɓe toon, heeferɓe ina lora ɗumen, tawi ngalaa no njaltiri. Nelaaɗo Allah yamiri mo yo yaa o yaltina ɓe. Falamma qadima Makka, aradat alayhi imra'atun zatu jamalin wa malin. Debbo jom mbaadi e jom jawdi are e makko, darti e makko ko wonaa ko dagi. Yo ɓe ngondu. Marsad wi mo ɗum waawaa wonde. Debbo o anndi waawaa heɓirde mo noon, rutti arti wi mo njiɗmi ko ndesondiren, miɗa yiɗ ma. Marsad wi mo mi jaɓii ndesondiren, miɗa yiɗ ma minne, kono pawmi ɗum ko yamiroore Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, muñanaa kam haa njaami ma, mi yaha Madina. O iwi Makka, o yehi Madina, o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o habri mo habaaru debbo o. Sahaabaaɓe, so huunde meeɗi jolde tan, Allah nelat Jibril, Allah neli Jibril, jippini aaya, wii mo, "Wala tankihul mushrikati hatta yuminna, wala amatun muminatun khayrun min mushrikatin walaw a'jabatkum. Wala tunkihul mushrikina hatta yuminu, wala abdun muminun khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar." Allah subhanahu wa ta'ala wii mo, wata ndese onon juulɓe worɓe, wata ndese rewɓe mushrikuuna en, heeferɓe ɓe ngalaa diine, hatta yuminna, haa ɓe njaɓa Allah. Ya anndu korɗo, wala amatun muminatun, korɗo juulɗo, aan dimo ndesa ɗum ɓuri e ma ndesa debbo, hay so ko dimo, kono tawa ko mushriku. Onon kadi Rewɓe juulɓe ɓe wata ndese worɓe heeferɓe haa ɓe njaɓa Allah. Maccuɗo gooŋɗuɗo, gooŋɗinɗo Allah ɓuri e mooɗon resondirde e on ɓuri resondirde keefeero. Ñalawma hannde noon, ñalawma hannde, ɓeeɗo rewɓe wonooɓe, ɓeeɗo rewɓe tuubakooɓe wonooɓe e ɗi mbeddaaji ngalaa diine, nganndaani jinnaaɓe maɓɓe, ne njibinaa koye popelaaji mbedda. Leydi ndi ƴefti ɗum, nehi ɓe haa ɓe ngoni, haa ɓe timmi, wi ɓe njehee, kono wuura on nayi mon, njehee nguurdoyee ɗum. Aan ko oɗo kawruɗaa, anndaa diine, anndaa Allah, anndaa annabi goɗɗo, anndaa hay huunde. Njahaa ngonɗaa ɗum haa wel ma, ngaraa tawa juulɓe mbiyaa ngaree kumee hakkunde amen. Holi kumoowo ɗum humee ñalawma darnga waɗee e jeyngol? Holi gorko kulo, holi debbo, holi ceerno kulo kumoowo ɗum? Ngaree kumane, on ngondi, a kumaniima debbo on, a wondi heen haa weliima tan mbiyaa yimɓe ngaree kumane kam. Wonaa yaa tuub njaltaa heen, ndaartaa hay so ko goɗɗo boom, so tawii koye maɓɓe njiɗɗaa, ndaartaa hay so ko goɗɗo, woppu mo, njahaa ndaartaa goɗɗo, mbiyaa mo ar naat e lislaam. Al abqa'u khayrun min al aswadi kullihi, ko furɗi kay ɓuri ko ɓawli kurum kurum. Ndeentoɗen ɗee dewle karmuɗe. Neɗɗo koy so moƴƴii diine ne, so tawii ɓiliima e ɗee dewle, anndaa to fayi ñalawma darnga. Eywa, woni fonde a ko noran. So heɓi, aɗa refta heen, reftir heen haqqille ma aan, wata tesko yimɓe ɓe. Alhamdulillah. Kadi goopi keddiiɗi ɗi, dewɗi e ngol ɗo goopol, ndeentoɗen ɗum. Yaa anndu, juulɗo, so duumiima e sanngara, so maayi tan ko jeyngol fayi. Ɗum haala alaa. Noon winndira. Noon Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam habriri ɗum. Mudminul khamri, ko duumiiɗo ina yara sanngara, on so maayi ko jeyngol tan fayi. Jaroowo sanngara maaya yaha jeyngol noon, kanko e cuyoowo cerse foti. Gañi gañaaki. Kañum e cuyoowo lotiri foti. Gañi gañaaki. Ko bi mujarradu tan o suyi, kanko e jarɗo sanngara foti. Bi mujarradi tan o soodi kartal lotiri, kanko e jarɗo sanngara foti. Hay so gañaaki hay huunde. So gañiima wona bakkaat goɗɗo, jawdi karmundi nde o jogori hasbireede ñalawma darnga. Cerse noon ko jarabi bonɗi. Ko ngarmi Farayse ko, miɗo yiya yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mbayi e yimɓe kono no haa ngaa ɓe mbayi ni. Comci laaɓaani, comci moƴƴi ngalaa, tawa alaa ko waɗi ɓe ni so wonaa cerse. So finii tan, huudoo law yaha cuyoya. Ñande fof, omo sooda surnaluuji, omo yuurnoo, omo wiya so heɓaani hannde heɓa janngo. Ñande fof. Haa wona so teskiima hitaande he, ko jogornoo dañde e ko jogornoo jogaade fof, o waɗi ɗum koye cerse. So seytaane anndi jooni o tuuba, waɗa feere o gañoo seeɗa ko alaa faayiida, o wiya tawde mi heɓii jooni, maa taw so mi wattii tan mi heɓat ko heewi. Maa numéro mo suynoo o, gonɗo dow muuɗum gañoo ko heewi, o wi ndeke min maa taw so mi wattii, ma mi heɓto mo min ne mi heɓa ko heewi. Ko nii tan haa o natta wonde neɗɗo. Kono noon juulɗo ina walloo, juulɗo ina walloo. Kala nde ɓernde makko nde laaɓi, o felliti tuubde, so hawre jaɓanaaɗo duwaaw, so tawii lomtiima Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, du'aniima mo tan, so Allah haaji o fiɗɗoto heen. Oɗo cerse, ngoɗɗitoɗen ɗum. Oɗo lotiri, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɗi pucci dogooji na fawee heen, ɗi pucci dogooji na fawee heen. Kaalis, ngoɗɗitoɗen ɗum. Ɗi pucci dogooji na pawee heen kaalis, Ngoɗɗitoɗen ɗum ko. Ɓee ɗo fettooɓe bal, ina fawee heen kaalis gañiiɗo e mo gañataako. Ngoɗɗitoɗen ɗum. Ngoɗɗitoɗen bileejo. Bileejo ko keefeero. Bileejo ko keefeero. Bileejo hay so juuli, hay so hoori, ko keefeero tan. Jaɓantaake hay huunde. Wata wi aan ko ɗum mbaɗata meccal, ndaartu meccal dagingal. Neɗɗo so waɗi meccal mbilew, o lori hoore makko, o lori a rewɓe makko. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, kala garɗo e bileejo maa tiimoowo, yeddi Allah e Nelaaɗo mum, yeddi mo kanko hoore makko. Ɗum ko jaaɗo e maɓɓe o tan. Yondino aan juulɗo o, ga oɗo tiimoowo gaddoowo njaareendi ina toɓɓa heen ka annda, maa ceede ina weddoo ɗum, ina wencoo na wencitoo, ina ajjoo na hippoo. Yondino ga maɓɓe. Wondino Allah.